الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ما أصبحنا به من نعمة وعافية وستر أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا نسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده. اللهم إنا نسألك فتحه ونصره وبركته ورزقه. اللهم إنا نعوذ بك شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وسعة في الرزق وصحة في الجسد وعفوا من الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر فيما يرضيك عنا. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من الخير ما سألك منه عبدك ونبيك، ونعوذ بك من الشر ما أعاذك منه عبدك ونبيك. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا. اللهم إنا نسألك التقى والهدى والعفاف والغنى. الحمد لله رب العالمين. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, on newnanɗo e fottugol ɗo, wondude e cellal, e gomɗinal, e hettaare. En toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo duumin ɗi nemaaji makko ɗo e hoore men. En toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo newnan en gollitirgol ɗi nemaaji makko ɗo e hoore ko yiɗi o yarli. En toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo dandu en gollitirgol ɗi nemaaji ɗo e ko wondanen e lorra, e ko tawata Allahu subhanahu wa ta'ala yiɗa. En tori Allahu subhanahu wa ta'ala yo taw ko hande men on ɓuri moƴƴude e di hanki men on. Yo taw ko janngo men on ɓuri moƴƴude e di hande men. En tori Allahu ta'ala yo junnu balɗe men ɗen, yo moƴƴin battane men ɗen. En toro Allahu subhanahu wa ta'ala kala tawɓe hino nawni, julɓe e heeferaaɓe, yo Allah ndikkin ɓe. Julɓe ɓen, yo wowlu ɓe muññaade konko jarribeeɗo ɓe ɗon. Yo waɗan ɓe montir ɗum bakkaatu, ɓantir ɗum darajaaji. En tori Allahu ta'ala feƴƴin ɓen fof e julɓe, yo Allah hinno ɓe, yaafo ɓe, yo naadu ɓe aljanna. Tentini jogiiɓe haqqeeji hoore men ɓen. Ɗum ko mawɓe men ɓen, e karamokooɓe men ɓen, e kala moƴƴiiɓe men ɓen. Ɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo waɗ ɓe ko aljannaaji ɓurɗi towude ɗin. Ɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allah tan tawlo ɓe hersa. Ɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala mawɓe men ɓe wuurduɗen ɓe fen ɗo, yo Allahu subhanahu wa ta'ala junnu balɗe maɓɓe ɗen. Yo Allah junnu balɗe men ɗen e balɗe maɓɓe ɗe fof. Yo Allah okkoren ko dagi, ko fawtoren ɓe. Yo Allah okkoren jikkuuji moƴƴi e neediiji moƴƴi no wondiren e maɓɓe. Ɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala yo wawnu e muññagol ɓe. Ɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allah okku en du'aaji maɓɓe e barkiiji maɓɓe. Kala tawa e siɓɓe men, tawɓe hino aani, hino ɓitti, hino sonji, no suni, imma ko sabu dewle ɗen, imma ko sabu hoddigal ngal, imma ko sabu wonude nden, imma ko sabu hettaare nden. Ɗen tori Allah so yo Allah ittan ɓe ɓitteende nden e sonja on e suno on. Yo Allah waɗan ɓe neweende, yo Allah hoynan ɓe, yo Allah ɓe waɗ. Ɗen tori Allah so a yerko ko jarribeeɓe ɗon, yo Allah wownu ɓe muññagol. En tori Allahu subhanahu wa ta'ala, yerko ko jarribeeɗo ɓe ɗon, yo taw ko montiran ɗum ɓe bakkatuuji, ko ɓantiran ɗum ɓe darajaaji ka aljanna. En tori Allahu ta'ala kala tawɗo hino nawni, ma hino jogii nawnuɓe, imma ko cellal ɓanndu ndun, imma ko hakkille ɗen. En tori Allahu ta'ala yo Allah ndikkin ɓe, yo Allah okku ɓe cellal ka ɓanndu, yo Allah okku ɓe cellal ka hakkille. Kala tawɓe no jogii nawnuɓe, yo Allah wownu ɓe muññagol danko ɓe nawnuɓe ɗen, yo Allah okku ɓe baraaji danko nawnuɓe ɓen. En tori Allahu ta'ala ɓen nawnuɓe ɗon kadi, yo Allah waɗan ɓe montir ɗum bakkatu, ɓantir ɗum darajaaji. Fayɓe men ɓe fof, tawɓe hino feewi ɓen, yo Allah subhanahu wa ta'ala ñiiɓin ɓe e peewal ngal. Tawɓe hino ooñi ɓe, yo Allah artir ɓe ka laawol. En tori Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allah okkoren ko dagi, ko fawtoren fayɓe men ɓen. En tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu fayɓe men ɓen hara ko ardotooɓe feewɓe. Yo junnu balɗe maɓɓe ɗen. En tori Allah subhanahu yo Allah okkoren jikkuuji e waajuuji moƴƴi ko ne'iren fayɓe men ɓen, ko longinen ɓe, ko wondi e nafoore. En tori yo Allah junnu balɗe men ɓen, junna balɗe maɓɓe ɗen, haa heɓen nafooreeji maɓɓe. Kamɓe kadi fayɓe ɓen, en tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah okku ɓe du'aaji men ɗin e barkeeji men ɗin. Inchallah. Ara no woɗen wiide noon, en tori Allah subhanahu wa taala ko hannde men o ɓuri moƴƴude e di janngo men on, yo junnu balɗe men ɗen, o moƴƴina battere men ɗen. Haray ɗen annditino hannde kay ɗo, ɗen toromo yo longin en ko wondi e sababa o gollitire. Ɗen anndi ittude janngo balɗe 10 ɓurɗe moƴƴude ɗen, haray fuɗɗoto si Allah jaɓi. Ɗum ko e alarba on. Haɗo hannde hiɗen annditino ɗo huunde hittunde, ɗum ko yowondiri e social media, ɓay koye julɓe. Enen diina men kan alaa ko acci. Kala ko jaaliɗo haray diina men ko yeetino en ko wonno gollitirten. Haray social media on ka lasli ko huunde moƴƴere. Ko huunde jokkir ɗum enɗam. Ko huunde humpondirgo, en hinata no harmi. Kono ko aala jogiiɗo mbelndiiji ɗiɗi. No wayi wano laɓi. Mo gollitiri e laɓi kin ko moƴƴi, ko nafata, ko baraji wodere mo. Si o gollitirike e ko lorata, ko bakkatu wodere mo. Ko noon kadi ɗi piiji wiyeteeɗi social media ma technologie on fof. Hara yen gelo, Allah moƴƴike e bani Adama, e jamanu ɓe. Ɓaawo ɗo ɗen anndi ari humpondirgo yimɓe no satti. Ko ɗo ɗin no woɗɗondiri, leyɗe ɗen no woɗɗondiri, no wondi e sonja. Kono haɗaali ɗum e ɗum mum, yimɓe humpondirayno. Mo heɓi siɗɗo mum, hoɗɗo ka woɗɗi, egguɗo acci ɗum, ma jombaɗo ka woɗɗi, ma jomboɗo ka woɗɗi, ɓe ettorayno, ɓe jokka en na, fii kala heɓi woɗɗondiri. Ɓe rewayno reweteɗe fof. Ɓe bakko, ɓe yaha, ɓe tawa e siɗɗe maɓɓe. Ma le ɓe winda letterji, ma ɓe arisira cassette ji, ɓe jonnana siɗɗe maɓɓe, fii to ɓe humpondir. Ila Allah addi bani Adama ɗo, himo etade jokkondirgol en ɗam. Donc, ha Allah newnani en ɗi piiji ɗo jooni, o waɗi jooni ka kolli, e ka gite. Harana e karaji ɗen e jokkondira e ɗon en ɗam. No fof ko moƴƴere Allah subhanahu wa taala, ko waɗi ko Allah tagi en, o tagi ko golluɗen ko. "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Ko Allah tagi en, tagi golleji men ɗi. Ko kanko newinani en ɗiɗo. Ɗen duwa mo yettude, jarnira mo ɗi. Kono wallahi hannde no jeeya e piiji goo, wiɗen hari a yiya no ɓeynguureji no woɗɗondiri. Woɓɓe iwa seppa balɗe, bako balɗe fiyagol hiwro yaaye mum, bandirawo mum, kawu mum, bappa mum. Kono hannde a yiya yimɓe no mottondiri e suudu. Hi, si tawi ko mawɗo nayejo woni ka suudu ton, haray o maapoto. Ɓaawo ɗo ara ɗen anndi ka suudu pati, ma ka suudu soro, fof fotta en ton sonka. Hara hito ngon no sonka, no towa. Yimɓe no jala, yimɓe no yewta. Ha niɓɓa wayondire ya, ko ɗum ko suudu pati e suudu soro, ko ɗum manino ɗen. Ara ha mawɓe si nawi seeɗa, nene baba. Kono hannde, wallahi, mawɓe fewndiɓe ɗo ɓen, ɓen no jogii sunoji goo. Ɓay ɓe wonda e ɓeynguure maɓɓe ɗen ka cuuɗi, hara o ɓe no jogii téléphone mum, iPad mum. Hi, no yurno ɗon. Hara no haalda no yo ka suudu wona. Hiɓe ɓattondiri, ɓaliri no ɓattondiri, kono wonkiji no woɗɗondiri. Wonde woɓɓe inna faamina waɗa e jamfa. Mawɗo woola, hara o nanaɗo o inna, o faamina mo nande. Kono hara mo teksude, himo windude. Ɗum ɗo hannde ko jarrabuye mo tawata jama on heɓi hannde. Jonko noon, ɗi piiji noon ko wiɗen kon, yo jama on watta ila. Tawi kadi na ɗum, woɓɓe kañum ƴetti waɗi o miran ɗo waɗirɗo bone. Ko windugol tun piiji bonɗi, jonna information ji bonɗi. Woɓɓe waɗi hara ko ɗon daarita piiji bonɗi. Ka lasili, ko miran hun, ka moƴƴi ko wattano, ko ɗum wiyano. E wiyata diina men kan no harmi, ɗen anndi diina men kan no tippi e jokkere en ɗan. Nera no yewti fii mo jokki en ɗan heɓa e baraji ngurnan juute. Ko social media wiya, ko yo annindire. Ɗen anndi diina men kan no jeeya e ko mantori, ko Allah yiyeten, ko ya ayyuhan nasu, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila li ta'arafu. Allah o indi ko ono yimɓe. Men tagi on gorko e debbo. Men waɗi on leƴƴi, leƴƴi fii on annidir. Ka lasili l'islam on no waɗi yo yimɓe en annidir. Ko ɗum Allah tagira ni. Social media on no waɗa ha yimɓe annidira. Ella ala. Ɗin ɗo fof ko piiji moƴƴi. Kono noon mo gollitiri ka boni, hara yo anndu ko nambara njano o jogii. Kala noon tawɗo faalaka heɓde fitna e ɗum ɗo, ɓayti Allah landitoyto en. Ne, o nema mo waɗani en ɗo enen, o landitoyto en. Si tawi ko ɗum taƴirten en ɗam, hi, koye wonde e mawɓe men ɓen e siɓɓe men ɓen, hara ko ɗum hilniɗen, na kamɓe hilniɗen. Haray waɗi taƴugo en ɗam e hoore leydi ɓattondiri. Joni, inchallah, en gadda exemple, kala ko woni en gadda hadisi. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ko honɗum kamɓe fewno sahaba ɓen ko honɗum ɓe wanno. Ko hollata en ɗen wawi gollitirgol ɗum ɗo no moƴƴiri, kono kadi si tawi ko boni en heɓa bakkatu mum. Haray kala anduɗo goltira e ɗiɗo, ɗen haɗa mo. Ko diina o hata on. Ndaarugol ko boni e ɗi alaji ɗo. Hi? Ndaarugol piiji, imma ko photoji bonɗi, imma ko aydiyaaji bonɗi. Aydiyaaji ka Allah yeddete, aydiyaaji ka diina kan aybinte, ma photoji ka yimɓe ɓoori, ma photoji ka yimɓe wirti, ma winda ton. Ɗum ɗo yo on tigi watta yila. Si o andi o gaynata, kanko ari wo o ndaara, o sendira ko boni moƴƴi, yo ombu. Ɗum ɓuri mo moƴƴande. O acca noddiri ɗum tun. Ko fi on ɗum? Nela sallallahu alaihi wasallam, o sakkindanno julɓe gomɗin ɓen. O inni ko onon o, kala nanɗo e mon Dajjal, ɗe gandi o yitere Dajjal, neɗɗo o mo yitere wotere. Hi? Arowo ka wattande zamanu, ka sakkito, on aroyo o nela inni. Kala nanɗo e mon, on no yalti leydi goo, taw yaru ton tawi, yo dogir nokku goo. Ɗum ɗo nelaɗo o gomɗin ɓen, marɓe tawhid ɓen goni e yetade. O inni ko fi on ɗum? O inni pasi goɗɗo e mon ɓattoto mo. Hi, hara no hooli, no jogii iman tiiɗɗo. Ko no ɓattorta mo ɗum, ko non o yaha bugorto e makko jilɓayeeji haa o jokka mo. Hande ɗi social media ji, e ɗi WhatsApp ji, e ɗi piiji. Piiji ne kessiyana ton ko honɗum Allah no accani yimɓe maskinaɓe no ware, hino tampa. Si Allah no woodi, haɗi o fawtoɓe, ko honɗum Allah accanta wono Guinée ɗo, ɓa yimɓe o Guinée ma pin ɗum. Ɓe laamuji bonɗi, ko honɗum Allah accani ɗum, juulirɗe no liɓeɗe. Ma ɗe leyɗele ɗe wonɗen ɗo. Jawle no woodi, ko honɗum Allah accanta ɓaleɓe, adda jilɓayeeji jum. Inna wano Saudi ko julɓe laami ton. Ndaare ɓe woni lorrude julɓe. Ndaare lamɓe julɓe. Kañum ko négatif on tun woni adde. Haa lowɓe imanu ɓen, ɓe ala fam ɓen fuɗɗo taskita ko inna, ndaarale, ndaare catholique ɓen, ɓe darnde labitaneji. Ɓe fawtale tampuɓe, wona ko fulawaji men to. Ɓe yawɗa ƴetta miskina ko ala nene baba ko ɓe danko. Ɓe ne ko ndaare imamu julɗo ko nde wolde. No jingande laamu bandi. Ndaare prêtre jon, on no kondande laamuji ɗin. Hi? Adda ɗi jilɓayeji. Ka social media ji. E ka media, ka télévision ji, ka radio ji. Haa woɓɓe goo watta kessingol diina mum kam. Hi? Si tawi an ko o fewndo ɗo fewndiɗa, walli. Ta ndaaru radio, ta hetto télévision, ta ndaaru social media. Par ce que a lorrete woni. Ko innalaɗo wino si Dajjal yalti, himo nokkire goo, a taw yawton dey. On non gomɗi men, par ce que o yahi ton tun, o bugo jilɓayeji e mon haa jokka mo. Ɗum ɗo ko hadis selluɗo ken. Nelaɗo maaki, "Man sami'a bid dajjali falyan'a anhu. Inna ar-rajula la ya'tihi wa huwa yahsabu annahu mu'minun fayatba'ahu. Fayattabi'uhu, manu fayatba'ahu, mimma yab'asu bihi min ash-shubuhati." Joni hande no woodi piiji ɓuri ko sikkintina e diina tun, ko yaltina ɗi Allah diina kan tun. Ndaare diina kan no fawi rewɓe ɓen ko ɓe townata. Ndaare karamkoji bandi no jam fo hara ko ella tun. Si tawi an ko ɗum yi'uɗa, frère ma ɓen ko ɗum woni wadde ton, waɗu ɓe unfriend, waɗu ɓe unfollow, ila ndeñanta jokkuɓe. Goo, ɗiɗi, so tawi an a jotto ɗon jokka ɗon haa waɗu ton juule. Haa o feƴƴire. I? Haa ronka waɗgol. So tawi an sa fini bimbi, ndeɗa waalo bimbi ko Facebook ma on darta. Ndeɗa waalo jemma, Facebook on. Hara aɗa andi frère ma ɓe na moƴƴuɓe. Ndeɗa waalo ko non sakkitoɗa. Sa fini ko non darta. A yejjita waɗgol zikruji ndeɗa waalo. Hi? Bismika Allahumma amutu wa ahya. On du'a raɓɓiɗ ɗon. A yejjitay mo, a watta ɗum sabu Facebook ma on. Ndeɗa immo, ko Facebook on darta. Ma Snapchat, ma kala ko jogiɗa. Yejjita wigol, "Alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana." An so tawi ko ɗum. Ɓay ɗen andi ɓaawo ɗo ka yimɓe ko, si ɓe weddi ko zikru, ko nanta ɓe ne subhanallah. Alhamdulillah, ko ɗum nana ɓe men wola. Si ɓe wedditnoke. Ɓe na, "E aduna. Aduna no yurmi honno, astahfirullah." Eni ko ɗum mande en. So tawi noon an hande ka memmiɗa ko Facebook on, Snapchat ma on, hi? Ɗin piiji en linta, eno buy yaltino haray ko en anda. So tawi an ko ɗum ɗon tun, haray an ɗum ɗo soholinima e farillaji ma ɗin. Wonay ɗon a ndaray ɗum haa waktu on juule, haa o feƴƴa. A ndaray ɗum haa ronka andirde sunnaji ɗin. A ndaray ɗum haa ronka andirde noddugo siɓɓe maɓɓe. Hi? Ɗum ɗo, an haray ɗiɗo, ɗum ɗo soholinima. Ko Allah wino on, "Alhakumu takasuru." Ma ɗum, "Innama amwalukum," hinno, "Innama amwalukum wa auladukum," ko Allah wino on. Jawle mon ɗo waɗani fiɗɗo, an haray walli ngila on tuma. Ko fi on ɗum? Ɗiɗo fof ko tippude e dalilu. Joni, ma an sa jooɗodi e weldi e maɓɓe, ma hoɓɓe maɓɓe, si ɓe ari an ala tan maɓɓe. Ina jokki tun, ɗa ndaara ko mbaddan ma, ka, hon woni ka Messenger, ko hon woni ka Tumblr, ko hon woni ka Facebook, ko hon ɗum ɗi piiji ɗi fof Telegram, ɗum en linta, en annda ko honno fatta. Hi? So tawi an ko ɗum ɗo, hara ko weldi e maɓɓe, ngoro e maɓɓe tigi, a ala tan ko ɗum ɗo wonda e ndaarde. Hara en dokko Nelaɗo sallam maaki. No filla Ibnu Abbas filli. Nelaɗo sallam ñande ko ɓe watti hurundaare. Hurundaare. Ɓe wattino. Nde weli ɓe. Tawi ɓe ƴeewude nde, ɓe memude nde. Ko honɗum ɓe waɗi? Ɓay ñallo e seeɗa. Ɓe ƴetti nde ɓe bugi. Ɓe maaki ɗum ɗo. Ɓe inni, "Shaghalani haza ankum munzul yawma. Ilayhi nazra wa ilaykum nazra." Ɓe inni nde hurundaare an ɗo, nde sokoniri lan e mon hannde. Mi ndaara nde seeɗa ko nde laba kon, mi ndaara onon sahaba am ɓen seeɗa. Mi ndaara on seeɗa, mi ndaara on seeɗa. Jooni no ɓay nde ɗo sokoniri lan, mi heɓata tan ndaarugol on. Ɓe ƴetti nde ɓe bugi. Subhanallah. Hadis selluɗo mo Nasa'i filli. Ibnu Abbas. Mi ten ɗo. Nelaaɗo fii hurundaare. Nde tawata sahabaaɓe ngari wonde ɓe heɓa, wonde ko hurundaare nde ɓe woni ndaarde. Mi ten ɗo hannde ɗen jooɗi nder men e baay men, e karamoko'e men, e jaajiraaɓe men, e kutiraaɓe men, e bappiraaɓe men. Hi? Ko en wowlu seeɗa waɗen ci, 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 ci. Mo sinkino ɗen seeɗa, faamina, faamina ɗen hettiri ko ɓe wolta kon. Wondar ɗe hiwragol faatunde. On tigi no faatora, no yurmi, joɗɗa ɗon. Hi? Wondar ko hiwrondira faatunde. An hiɗa hilni ɗum ɗon. Musidɓe tedduɓe. Subhanallah. Hi? Ɗum ɗo ko Nelaaɗo salamaaki sabu hurundaare maɓɓe. Dalil ɗimmon. Dalil tan mon ko yumma Aysa filli. Ɓe Nelaaɗo sallam, ñande go ɓe juuli, e waña concol ni ma darare, kala ko woni e mum. Tawi photoji no e mum, piiji no desina e mum. Hi? Ɓe ndaari, ɓe yii ɗum. Ɓay ɓe gayni julde, ɓe ni ƴette ɗum ɗo bugo ɗo. Naɓe to, ko ɗum ɗo waɗi hannde mi concentra ka julde am. Subhanallah. Tawi tun piiji no winda ton. Jooni holli non enen hannde, ɗo yo darne, ɗa wadde ni. Ɗo yo noddine, ɗa wadde ni. A janngata du'a fii si noddinaama. Si gaynaama a janngata. Si ɓe inni Allahu akbar, rabbil alamin, hiɗa ɗon. Si no ɓe inni assalamu alaikum, ɗa ugginaade waɗa ɗo ni. A watta zikruuji ɗin. Subhanallah. Ɗum ɗo wattana yila. Haray an on ɗum ɗo soholinima ha hatti a woni addicted. Yani ma mo sutti drogue, mo sutti, ma mo sutti fimugol, ma mo sutti café, an on ɗum ɗo ƴettima hakkille ɗen. An haray watta yila ɗum ɗon. Ni? Go'o go'o, so tawi ko piiji bonɗi darata. Ɗiɗi ɗiɗi hay sina piiji bonɗi, kono an si waɗay ha woopa farillaaji e sunnaaji ɗin, an ɗum ɗo moƴƴanaali ma bugun ɗo. Conseil tammo on, haray hakkino. Ko darata ɗum ko. Wallahi, si enen ɗo, min si mi disconnecti Facebook an on. 1 week, 2 weeks. Mi wattoy mo, mi tawa hay fuy lawaki lan. Mi tawa hay fuy lawaki lan ko boni. Onon men le, enen ɗo fof. Enen ɗo fof so en itti Facebook mon en. Lewru lebbi ɗiɗi. En wattoy mo en tawa hay fuy lawa en ko aduna. Hay fus ko laawi en ala. Yi en ella ko tawata en alano mo. Mi annda si jama on faami ɗum ɗo. Enen ɗo fof. La wawi disconnecte Facebook en 3 months, 2 months, 4 months. Lewru lebbi ɗiɗi. Ñande mi huɓɓintini mo mi tawa hay fuy lawaki lan. Hay fus. La wawi wongo mi ndaara télévision hitande. Lewru. Ko hay fus lawata ko min ni. Subhanallah, mi annda on to banni Adama naɓi hoore mum. Donc, haray on tigi yo hakkilo. Ndaare du'aaji Nelaaɗo. Nela torotono du'aaji, wo hakkindagol e piiji ɗi fof. Hara ko piiji moƴƴi ɗon. Ɓe non ɗum, "Allahumma inni as'aluka al-qasda inda al-faqri wal ghina." Allah okkoran hakkindagol. Sila mari wo, sila wasiɗi wo. Mi yite ɗum. Sila mari wo, sila wasiɗi wo, taw ko mi hakkindiɗo. Musidɓe tedduɓe. Ɗum ɗo le, ko fii ka sadaka. Allah no wi'i hay sa okkay ka jawdi ma. O manti gomɗi ɓen, o inni wa ibadur rahmani, o inni ɓen honɗum? Si ɓe okki, lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika qawama. Si ɓe okkay, ɓe okkata fop. Ɓe wonta ɓe okkata. L'islam on, diina on ko hakkunde on. Ko woni o ko hakkunde. Joni o hakkunde an kadi ɗi piiji ɗo. Yo taw sa ndaray, ko goɗɗo nodduma, a jaaboto, maɗa faala noddu goɗɗo. Maɗa faala ndaare toon fii bindi. Ma information ko tawata no concerné. Hara perdani haali tan ma mum. Par ce que sa perni tan mum, Allah lantoto mo. Allah nela sasan maaki e hadis, teppere bani Adama sottata ñande darngal. Tawta ndeya teppere, ha o lande piiji nayi. Nokku goo piiji joyi. Goo goo, an umrihi fima afnahu. Ngurdam makko ɗan ko honto o lanni ɗan. Ko weli foti tun, ngurdam ɗan. Ɗum ɗo noon tamma o woni ngurdam ɗan. Enen ko balɗe ɗe wona e limeede. Leereji ɗin, balɗe ɗen, jonte ɗen, duuɓi ɗin, on tigi heɓa en, ɗo yani mo wuuri duuɓi 100. Hara a wuuri leereji taw. A wuuri ñalɗe, a wuuri jonte. Allah landoyto en. Ko on to? Wanno ɗen tammen on. Hi? Ko ɗum kadi Allah ñeɓɓe ka yiite. Allah inna, "Ah, kam labistum?" Ko on tuma duumine ɗon ka leydi ɗo, laabi jelo. Dumunde jelo, ɓe na ko ñallal tum ma balɗe. Par ce que aɗa ɓe bisinni. Hiɓe bisinni. E tawta ko ala nafoore. Ko ɗum yonti hakino, piiji ɗin ɗi harma. Kono hakino. Ko dagi kon non ko wonno wiide. Ko ndaarooɓe ko tagi on woni wiide yo hakkindo e mum. Na feere ɓe ndaarooɓe ko harmi ko, ɓe accu ndaarooɓe ko harmi ko. Ɗum ko tati. Nayaɓun ɗum, kala information mo heɓuɗa, ɓuri e ɗi waajuuji ko mi wolta ɗo min. Si mi addi ɗo hadis, yo henane mo ala e poy, ko mi woli ko, sina ɗum inna kaarejo woli. Tan mi filla ko mi andi sella. Parce que sina mi heɓa e problème. Ɗum ɗo rek ko diina kam woni wolde. Itti e sikke problème ji yimɓe personnel. Ko tawata concernant la. Ka yimɓe wirti, ka yimɓe sabita, ka diina aybina, tan mi waɗ ɗum. Tan mi waɗ ɗum ɗo. Ɗum ɗo ko télé, si woni kan ko diina. Wano du'a, hi? Janngen o du'a ɗo laabi 99, 100. He, yo Allah wallu dey, ara miɗo anndi ko no selli. Go'o. Ɗiɗi, so tawi na ɗum ɗon, ka yimɓe yenna, wano ko goɗɗo, hara mo waɗi huunde iññiniinde. Mi yiya toon ɗo ƴoyreeji ɗi heeferaaɓe woni e waɗde. Ko enen woni ɓe publicité diina kan. No yaani ko mi faani diina maɓɓe bonka kan, no ɓe woni ka aybinirde noon. Par exemple ɗo, mi yiya ɗo ka debbo julni, mi paas, mi jonna, mi na, hey, ndaare ka debbo julni. Fof wona e ndaare ko on vidéo ɗo. Kamɓe ɓe ɓi ko ɓe faalno ko. Mi yiya ɗo ka nelaaɗo yenna, mi jonnana yimɓe. Kamɓe ɓe ɓi ko ɓe faalno ko. Woɓɓe ɓe ko bomɓe añuɓe en, ko ɓe woni waɗde ko ɓe masko e innde julɗo. Sa yi ko boni kon ta seeran hay gooto, accu ɗo yo haaɗo e ma. Yo taw si a seeranay, no hay sa heɓi nawnaare, a tawi yoɓiti ko yimɓe ɓorta ɓanndu ma ni holla ɓe heelan nawni ɗo. Ma hey kewara nawni ɗo, ko mbo hollata ko docteur joom. Awa si a heɓi si waɗi problème ji, hollu karama ko janduɗo fii mum. Ta seeranno yimɓe fof. Parce que a sakitani ɓe ko ɓe faala ko. Ana ɗo woɓɓe noon a penalin, hara ko bida yimɓe en mo sakitin ɗo heɓa e baraji tel, na gonga noon. Wattanay la. Donc, kala information kadi, mo seerata won so tentini ko yowondiri diina kan. Make sure yo henane koko selli. Ma aɗa wawi fillade inna kaari joom yiri. Ko honno ɗo kay, konto tippuɗen. Abu Qalaba no inni, o inni Ibnu Mas'ud wi'i, Nela sallam wi'i, watta, ɓe inni, Nela no wi'i, ɓe feni, ɓe wi'i, ko ɗum ɓuri bonde. An ka yaw ɓe inna, ɓe wi'i, ɓe wi'i, an ka yaw, mi nani, a nani ko mi nani, a nani ko wola, ɓe wi'i, Nela inni ko ɗum ɓuri bonde, mbaɗɗateeri bani Adama. An sa heɓiri ɗo, hara heɓi otowal bongal, a heɓi avion bonɗo. E ngel ke, an ta woni ɗum mi nani tum, ɓe wi'i tum, ñande o ñande ko yiɗa ko Facebook o, a hende tum parak, seera, a anda. Wonde ko yimɓe wonɗa e lorude, wallahi. Wonde ko carrière woɓɓe wonɗa e bonnude. Wonde ko teddugal yimɓe wonɗa e bonnude. Wonde ko diina ka wonɗa aybinde. Wonde ko fenande wonɗa e sakitude. Wattana yila. Donc, yo on tigi tabintuno. Go'o, ɗimmun ɗum kadi. Ko Allah yeetin Qur'ana, "In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu." Si fasigi, ko woni fasigi ɗo, ko fanda, o kala si goɗɗo addanima hunde, a anda si o gonga woni, si ko fenande. Accu ha laaɓane si egga, sina no fanka poto. Ɗum ɗo ko aya Qur'ana. Donc, yo on tigi watta ila. Si telemma ka hadisije, ma du'aji, ma ayaji Qur'ana, si a anda ko firi ko ma ɗum watta ila. Ko fi on ɗum. Nelaɗo, ɓe minni, yonani neɗɗo bakkatu. Hi? Nde o filloto kala ko nani. Kala ko on tigi nani, so o filloto haray ɗum ɗon, yo habbo. O wi bakkatu ɓuy. Ɗiɗi, Nela kay no wi, yoni neɗɗo fenande, nde o filloto ko nani o. Donc, haray wattani lay piiji ɗin. Ko ɓuri bonde noon ko telle makka diina. Nono Nela no wi kala fenɗo e hoore maɓɓe, yo suɓo jullere makko nden ka yiide kisa. Yo suɓo jullere makko nden ka yiide. Joni noon kay ko ɗum ɗo boni, si mi sakitiɗo hunde bonde. Yimɓe gollitiri, mi heɓay bakkatu on, ko mi waɗi kon e bakkatu ko ɓe ngoni kon. Ko Allah daali, "Liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyama, wa min awzari allazina yudillunahum bi ghayri ilmin, ala sa'a ma yazirun." Mi ronto bakkatuji an ɗen. Mi rondo bakkatuji ɓen ɓe mi woni majjinde. Parce que wano onon ɗo si mowli, hiɗon hooli ɗan, on heewa goltiri, mi heɓay bakkatuji, mi heɓa bakkatu ko goltiri ɗon kadi. Ko ɗum yo henanan ko moni wol ko. Ko honto mi tippi. Ɗo yo mi fillano, ɗo mi wolu. Ɗum ko go'o. Ɗin mum kadi Allah wi, "Wala yahmilunna asqalan, anna asqalahum wa asqala ma asqalihim." A rondoyto teddale, wattude teddale, teddale, ka balance ma. Sabu ko wonɗa honnu, ko wonɗa e majjinde ɓe kon. Allah kadi ini kadi, "Wala yus'alunna," ɓe lantoyte, hi, amma yaftaruna, yawmal qiyamati amma yaftaruna, kon ko ɓe woni fefindade. Donc, haray wattana yila musidɓe tedduɓe. Ɗi alaji ɗi moƴƴi, hiɗi nafi, kono wattana yila goltiren ɗi ko moƴƴi kon, e ko nafi kon. Anden kala ko wolɗen, kala ko waɗɗen ɗo, inchallahu, Allahu subhanahu wa ta'ala o landitoyto en ñande darngal. Ɗen andi Allah ko wi, "Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, Wa kullu saghirin wa kabirin mustatar. Ko jani ko fanni fof ko winte. Hannde ɗum ɗo ko boniri. Anndi ɓaawo ɗo haray ko haala. Sa kupi lanni. Kono hannde sa posti ka Facebook ɗo. Si kunkullo ma memi, montotako, handi tagge. Sa sikki montiki, a ɗayno hoore ma. Min ɗi vidéo ji ɗi moni wadde ɗo, ɗi montotake. Hay si min ni monti ɗi, hara ɗi wooda, mi ɗayno hoore am. Haray Mark Zuckerberg no jogii ɗi, o jogii ɗo Facebook. Laamu ngun ɗo, kafe ɗen tati, no jogii ɗi. Kala ko mi anndi, mi yiɗa janngo ɓe hollu CNN e Fox News e New York Times tam wowol ɗo. Si yani ɓe yaltinay, onon men. Ɗum ɗo noon ko ka aduna ɗo, kono tañƴinen Allah kañum. Kono tañƴinen sin posti ɗo kañum, ma mi windi ɗo goɗɗum. Kono tañƴinen, hay ka WhatsApp, sa windi ɗon piiji ɗi ɓe faalaka ɓe ittata toon. Ɓe ferma account ma. Facebook ɓe ferma, kala koko yiɗon ɗo. Sa waɗi toon ko ɓe faalaka ɓe ferma. Holli no waɗi contrôle ɗo. Ñande o faala o yaltinay. Ɓori o iPhone ko mi jogii ɗo. O ko ɓen tala jogii password ɗum ko mona mona ko enen ɓe woni ɗayde ko min e onon. Si mi wayi ɗo tanaɓe sottay mo. Ɗum faamen ɗum. Joni noon si tawi bani Adama waawi ɗum ɗo, ko on ɗum tañƴinɗan Allah kanko. Et puis mi waalto maaya mi acca ɗum ɗo, hara no wooda. Hay si min ni monti ɗo. Haray hino wooda. Ko ɗum musidɓe tedduɓe, wa kullu saghirin wa kabirin mustatar. Kala ko janɗi ko fanɗi, haray ko windete ɗum. Joni noon, yo mi reeno, yo mi watta yila, kala ko mi watta. Joni, ɗum ɗo no moƴƴuno wallahi, si mi andi nawnuɗo ka men, mi hora mi hollita ɗo, min ne goɗɗo nawni wallita ɗo min. Goɗɗo ɗo moodi bon feƴƴini, himo nawni waali, mo jogii arde yatima, wallita ɗen ɓe. Ɗi ɗo moƴƴuno ko waɗen ka Facebook. Wannan jokkere en ɗan. E ɗi social media ji, ko jokki ɗum en ɗan, ko ɗum waɗa ɓen ɗan. Ko social media. Kono he hannde, est-ce que ko social media? Na ɗum. Ko anta e social media fayda. Anta e social kan. Ko mo beyo jokku haaji mum, ko ɗum waɗira. Ɓay nene e baaba joɗɗa mo ɓe no jokki haaji mum, hara ɓe jooɗi. Nene e ɓiɗɗo e punodiri ɗon. A wolna e maro mo coka ɗon. Si mettitimo o ñaanane. Musidɓe tedduɓe. Andi ko ɓe wi'i kon bonti na ɗum woni. Joni woni contraire on. Donc, enen julɓen noon, wallahi ko nema si en gollitiri. Sakiten ɗo ko moƴƴi ko no woodi buy. Wono ɗe balɗe 10 ɗo. Jonnane yimɓe en. Yeɗɗen ɓe, ɓe horude balɗe 10 ɗo. E mari baraji ko lannata. Yeɗɗen ɓe, ɓe waɗa zikruji maɓɓe ɗin. Mo immike bimbi. Posta ɗon du'a bimbi. Ko ɗi du'aji raɓɓiɗi ɗi. Tawi posta yimɓe ko ɗuuɗi. Andintino ɓe tun. Jama on ko hato jini ko andintingol tun wonde. Yo taw tun kamɓe kay ɓe jogii weldijo andintinoɓe si waɗi piiji. Kono enen ko si anniversaire fewnike, mi jona noon tigi happy birthday. Ma happy new year. Ko ɗum woni jonnande yimɓe. Musidɓe tedduɓe, min mi wona weldijo moƴƴo. Mi goltira ɗum e ko hani ko. Mi watta yila. Hi? Wattana yila musidɓe tedduɓe. Etoɗen ɗaɓɓiri ɗum ɗo baraji. Kono sina ɗum wallahi ñande darngal, Allahu subhanahu wa ta'ala o landitoyto en ɗum ɗo. O nema ɗo, o landito en tammen on kadi. Haray ko ɗum woni musidɓe tedduɓe. En torondiri, gollitiren. Inchallah, mi adda dalili ɗo seeɗa. Acciren ni kono en addi guideline ji ko honno tigi du'a. Ko no gasa mi filtoyto ɗin noon nayi ara inchallah acciren ni. Kono ɗo e ɗum ɓeyden daliluji seeɗa. Wiɗen ɗum ɗo ko nema. Ko Allah tagi en, ko Allah tagi ko woni ko leydi ɗo ko fop. Ko ɗum Allah wi, "Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an." Kanko tagi ɗi piiji ɗo. Ɗum mun no kadi sa heɓi iPhone ma ɗum hay yettu Allah. Annabi Sulaiman kon hon wino, "Haza min fadli rabbi." Woɓɓe ala ko ñaama. An ɗo jogii iPhone mo 1000, ɗa jogii Samsung, ɗa jogii ɗi piiji ɗo. Hiɗa selli, hiɗa waawi janngude winda. Woɓɓe wata. Ko duwano ko a yettu Allah subhanahu wa ta'ala. Ko Annabi Sulaiman wino kon, "Haza min fadli rabbi." Ɗum ɗo ko ɓural, ko joomi an jonni min. Fi on nun, "Li yabluwani," fi yo darino lan, "a ashkur," ko mi jarnu mo, "am akfur," ka ko mi yeddi mo. O social media ko mi yeddira mo, o iPhone an ko mi yeddira mo. Ko honɗum Allah jonnani mi ɗo. No woodi woɓɓe wallahi ɓe jiɓi si ɓe ko ɓe ñaama. No woodi woɓɓe ɓe jiɓi si ɗi kolli maɓɓe memmino to ɗi maayino. Kamɓe na ñoƴƴugol butoro ɓe faanda. Hay so ɓe faala wiide subhanallah ɓe wawata par ce que jungo kolli ɗi maayino, paralysé no. Kamɓe na fin ɗo ɓe woni. No woodi woɓɓe meeɗa yiide aduna o. Na feere so ɓe ndaara photo ji ɓortiɓe. Ma feere so ɓe ndaara kamɓe wirti. Subhanallah. Enen Allah addani en ɗum ɗo hannde ko duwano hara e yettirayno mo ɗum ɗo. Kono wallahi hannde jama on hindo jogii nambaraji to tawta hiɓe wawno nafitorde. Ndaare ɗum ɗo, hannde mi wona e ɗo, mi jonana yimɓe aduna fof. Nela sallam ma ko konngol an ngol ɗo wona ɗum ɗo, aduna fof hewtoya. Texte an gooto hewte aduna fof. Picture an gooto hewte aduna fof. Nelaaɗo ma ko no hadis hettode moƴƴa, hadis selɗo. Ɓe inni, "Wa innal abda la yatakallamu bil kalimati ma yatabayyanu biha." Neɗɗo no wola konngol, hara o taskita e ngol, o vérifié ngol, o ndaara ngol, hi? Ko on watta, Yazillu biha ila nnari. O unoray ngol ka nder yiite. Ndaare, kono na ɗum ɗon, na to mi woni wolde, ko ɗo. Ka nder yiite. Min ab'ada, ko ɓuri woɗɗude, mimma bayna al mashriqi wal maghribi. Hara ko ɓuri woɗɗude hakkunde funnaange e hinnaange, musidɓe tedduɓe. Ndaare ko Nelaaɗo maakuno, aynay ɓe annduno ɗum waɗay. Konngol ngol, ngol naɓa on tigi ko ɓuri woɗɗude hakkunde funnaange e hinnaange. Hannde ɗum ɗo hewta e funnaange e hinnaange. Musidɓe tedduɓe. Ko ɗum Nelaaɗo wino no jeyaa e alamaane darngal. Aduna on ɓattondiray, yiidigal ngal ɓattondira. No jeyaa e alamaane darngal, hara goɗɗo, hara busal makko ngal yetto mo. Ko on woni feƴƴude ka suudu makko. Hannde a ɓaɓoto ɗo téléphone hum makko. Ndaara har ɗo waɗi caméra ka suudu. Ɗo waɗi caméra, wano ɗo. Storage ma ɗin ɗo, ɗiɗi waɗɗa caméra, sa hooti Afrique, so ɗa jogii internet, a yi'ay ko fewndi ɗo. Sa yahi Makka, ara ɗa reeni storage ma ɗin, ma suudu ma ɗum. Ko ɗum ɗo Nelaaɗo, ko ɗum ɗo wi'ano, ko saa'iiji darngal. Jooni noon, ɓay nganndi ko saa'iiji darngal ɗin, inchallahu, ɗi piiji ɗo na harmude. Kono gollitiren ɗi ko moƴƴi. Walla ɓeynguure men no ɓe gollitira ɗi ko moƴƴi. Etoɗen haa hara ɗiɗo fof ɗi tefanoye en ñande darngal. Ko wi'ana en yo waɗde kolli ɗin ɗo, subhanallahi, alhamdulillahi, ko fii ñande darngal ɗiɗo wolay. Allah daali, "Yawma tashhadu alayhim arjuluhum wa alsinatuhum." Ñande darngal ɗiɗo piiji fof, ɗe tere fof ɗe seeditoyto. Yo taw kunkol ɗum ko mi sappoto ɗo, mema butoro nden, touch, o touch screen ɗo, ɓay so mi ala honɗum memata. Ɓay ndaare ɓe ala juuɗe ɓe, naga ɓe watta ɓe mema. iPhone on touch screen, sa nani touch screen ko kolli ɗin woodi ko juɗɗen. Ka. Ɓe ala juuɗe ɓen, ɓen ɓe ma paaki fii ɗin piiji. Hi? Bumba ɓen ɓe ma paaki fii ɗum ɗon. Musidɓe tedduɓe. Jooni haray ɓay non kono woniri. Nden tori haray yo Allah wawnu en gollitirgol ɗe. Kono hannde ɗum ɗo waɗi, ɗum ɗo serli dewle buy. Aaden e moodi mum, ɓe waali e danki wooti. Mo ɓe maɓɓe no ndaara ɗo ko mum kon, Facebook on. Mo ɓe no ndaara ɗo, aaden e moodi mum ngoy, wonno e wolde. Na fere nene e ɓiɗɗo baaba. Wallahi ɗum no yurmi. Ko ɗon kadi o ɓe maɓɓe wiƴƴitoto privé ji oya. Ndaara tawa oya no yewdude e woɓɓe no windana ɓe. Subhanallah, ɗum ɗo woni ko honno wina, ko social media. Kono est-ce que ɗum woni social media? Ɗum lanci dewle buy. Sendi famille ji buy. Nden tori Allah so yo Allah hinno en. Wallahi yo yurmin en, o walla en gollitirgol. Kala ne mo jokki har ko moƴƴi. Wallahi hannde ɗum ɗo lanci dewle hewɗe. Kono inchallah ɓay waɗa e yewtoreji fin ɗon. Kono ɗum addi ngaynguuji e haasidakuuji. Ka yimɓe ño'indirta, hara ko hawtuɓe jokkere en ɗan, hara ko hawtuɓe sere. Ka yimɓe postata piiji hulɓina yimɓe penale. Hay fewndo ɗum no jeeya ko psychological war, wano gereji no waɗa. Ka men to, ɗum no jeeyi ko wona e paninkinde yimɓe, billahi. Holla ɗo ka debbo viola reypa, par exemple, inne ko mani gaɓɓe, ndaaren ɗum ɗo e fof mona ɗen duppen. Fof feeta jawɗa. Hara en gortiraali hakkille. Kono ɗin ɗo ñande ko en yewta e fii ɗi piiji. Propaganda ko woni e lorude yimɓe ko psychologically, inchallah ñande ko en yewta e. Nden tori Allahu taala, yo taw kala ko wonɗen ɗo, wolɗen ɗo no wondi e sababa. So tawi ko aska mum, yo Allah yaafo en, yo Allah hollen ko woni goonga en, arsike en joggo goonga. Nden tori Allah so yo Allah moƴƴin hakkunde men. Nden tori Allah so yo Allah tawar ko en sakitoɓe ko moƴƴi, haɗa ko boni. Nden tori Allah so yo Allah moƴƴin dewle ɗen ka cuuɗi, yo Allah moƴƴin hakkunde ɓiɓɓe ɓen e baaba ɓen e nene ɓen. Nden tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah okko ɗen nafoore e moƴƴereji ko woni e yiilaade kon, yo dandu en bonneji wonɗi e yiilaade, yo Allah newnu en, yo Allah newinan en kadi wawgol heɓgol moƴƴereji ɗe balɗe 10 nder ɗo. Nden tori Allah so Allah siɓi men feƴƴi men fop. Yo Allah longin en du'anagol ɓe. Tawɓe ino foyi ɓen, yo Allah anndintin en du'anagol ɓe, yo Allah ndikkin ɓe. Tawɓe no ɓitti ɓen, inchallah, ɗen tori Allah so Allah yo Allah newinan ɓe. Haray en dara ɗo. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.